yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal sababu gangal men ɗo hande ko yewtude e jabtade yoga e yimɓe e tuma nde musidɗo sehil ɓiɗɗo Sénégal najo ɓiɗɗo leñol ngol biyeteɗo Alhaji Abdoulaye Medina Abdoulaye WOlle nde yeehi notade e bismago gardiɗo jagode premier ministre Sénégal woni Ousmane Sonko. Notoyogol ngol wayino e sahande hawno Moussa Dia jaɓɓimo kanko Sonko to Burkina Faso e dow inde ɓiɓɓe Sénégal naaɓe haalka heewi hen no feewi on saha mbaɗɗen hen yewtere kalɗen hen Alassane Mbaye Thiam e yimɓe woɓɓe waaɓe noon dañi hen famamo e kewɗo ma on keɗo ɗo dande tokara men Abou Gaye mo ganduɗa hande o nan toon to diwan woccito ko toon alhaali o tawi ɗum e musidɗo men Sadio Diaw ma on keɗo hen yiyande muɗum ko wiide bandiraɓe tan alay saago garten hakkillaji meɗen Alhaji Abdoulaye WOlle Ndiaye Abdoulaye Medina ɓooyi ligganade leydi ndi e leñol ngol e wadde balle ɗe gila Diomaye e Sonko gaani e laamu ngu san belama mbiyen ciltirde Abdou Diouf ne wawi o fotti hen kono e laamu Abdoulaye Wade wonko waɗi hen waɗi ɗo e leydi ndi waɗi Zambie waɗe consulat ji Sénégal to caggal leydi ndi gila e SCI woni société commerciale et immobilière ɗum wona hande balle gummotanoɗe Abdoulaye Medina ene jetto e nder leydi ndi tawi ko balle mantiniɗe ha noon nde oɗo fondation baɗaɗo o wiya fondation ceerno WOlle baɗaɗo e décret mo 2014 ñande 7 septembre 2014 watta fondation wawde yiidade balle caggal leydi ene nanna e leydi ndi kono bandiraɓe beele neɗɗo no wawi liggade e leydi tawa a haaldata e joom leydi en wonɗo liggoɗa e commune aji a wawa wadde hunde ndema e commune tawa haaldade e maire wonɗo ganduɗa a wawa liggade e haaldane inspecteur jangde wonɗo jitta wadde hunde ko fate cellal tawa haaldani a wawa wasde haaldude e gardiɗo cellal Abdoulaye Medina e hono mumen ko fondation ngaji jogui ko balle nannata e leydi ndi ko kalisaji kewɗi guittata caggal leydi gam wallude miskineɓe décret mo kalɗen joni o mo ganduɗa oɗo fondation e balle kewɗe en kumpaka en jii diƴƴe fodde temedde forage uji mbaɗaɗi e nder Sénégal mbaɗaɗi e Mali mbaɗaɗi e leydi Mauritanie mbaɗaɗi e Guinée Conakry mbaɗaɗi e Guinée Bissau wadde Abdoulaye Medina so yindiri hande e président Oumar Sissoko Mbalo ko lawol omo yiɗi wallude miskineɓe Guinée Bissau kono alay saago laamu Guinée Bissau tina so wiyama hande o yinde e Mamadou Doumbouya ko lawol sababu nde o wawa gollade e Guinée balle poɗɗe noon taw ministre joguiɗo hydraulique to banggue forage uji a yiyani tinani taw mawɗo leydi ndi tinani so wiyama hande Assimi Goïta mo leydi Mali Abdoulaye Medina yindire muɗum ko lawol sababu nde omo gollo e nder leydi ndi ko ɓoyani ko yimɓe hoolaɓe makko biyeteɗo musidɗo men Ibrahima An mo ganduɗa ko joguiɗo ko wiyete ko hono gollogal ngal ganduɗa golloto koko fate forage uji eɗen gandi gollimo golle joɗɗe mbaɗɗe fayida yeehi Mauritanie ko ɓoyani ko sababu nde o tacci Sénégal o yeehi leydi Mauritanie alay saago laamu leydi Mauritanie jaɓa jagoɗo kalfinaɗo ko fate diƴƴe tini kadi ko watte ko waɗa ko e dande maayo ko enen jeeyi wadde janggo o e ɓaawo janggo o Abdoulaye Medina e hono makko en ɓe mbawa gollade e leydi balle poɗɗe ni en jii temedere forage waɗanoɗo eɓɓo waɗanogo toon to diwan Medina guila e bandiramen gabunkoɓe hayti bandiramen fulɓeɓe ko Alhaji Abou Ndiaye joguino ɗum en jii magique forage ɓe ganduɗa ko Ibrahima An e Sadio An inana gollo golle dade maayo golle baɗɗe fayida jeehi ha leydi Mali gasi e Jolof he gommima leydi Mauritanie ko ɓoyani ko wadde noon min mi haalani haala politique e ɗo joni fodde 200 forage ene jogo e waɗede hen 100 watte koye Sénégal hen 100 watte koye leydi Mauritanie wadde bandiraɓe yimɓe gollotoɓe ɗeɗo golle en mbawa wiide ɓe kalta e laamu alay saago ɓe kalda e laamu ko laamu jaaɓi fondation waɗa ɗo ko laami jaɓata kaalisaji ɗiɗo naata ko laamu jaaɓi Abdoulaye Medina
ina haɓay caɗele ina haɓay heege ina haɓay basal kala ɗo yimɓe donkuno dañde ndiyam omo yettina ɗon kala ɗo wiyano wawa asede o asi ha ndiyam yettima ɗon wadde so tawi o liggodiri e président Abdoulaye Wade o gollodiri e muɗum o gollodiri e président Macky Sall Allah wayli laamu ɓeeɗo gari en kalani haala politique en kalani haala leñol so yiɗi gollade o addanen balle ɗe naftorɗe ne leydi ndi alay saago haalda e mabɓe wadde yaademo notoyade Ousmane Sonko e woni yimɓe haalaji mumen jaafuɗon mi goy fof yiyande mum jarani wadde caɗele saabu ma on keɗo Alaji Abou Gaye ko haali hen ma on keɗo Sadio ko haali hen hande o so wiyanoma mawɗo leydi walla mawɗo jagorɗe noddi opérateur économique en joguiɓe fondation ngaji noddi leƴƴi goɗɗi en jeeyaka hen tan mbiyeten ko leñam leƴƴi magal wadde sen noddama hen e yiyande men ko poɗɗo yaade famodirde e laamu balle ɗe ɓeydo balle ɗe ko miskineɓe jeeyi wonɓe laamu ɓe alay saago ɓe tina kalis gawo o alay saago ande ministre de l' intérieur ina huufi ɗum ne ƴeewa Abdoulaye ko ɓirtuɗo warñede mum ko ligganiɗo leñol mum liggani diine mum ko enen wallata mbasen yir ɗum banggue politique sababude kala laamu gongu alay saago ɓe gollodo e joomumen e joni o kepten Abou Gaye eyyi mi nani namdal maɗa mi faami wonde ko haalete ko to banggue horejo jagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko yeehi to Alaji Abdoulaye Madina Gounass yimɓeɓe won haaluji ɗi goni e haalde hen ko gonga en nani en paami haaluji yimɓeɓe ɗum noon yimɓeɓe kadi ɓe pelehake e haaluji baɗi noon e goto foof haalata ko hakke yiyande muɗum min noon so tawi woni koto hakke yiyandam aɗa andi Harouna Dia kadi yindirino e mabɓe nde yindiri e mabɓe nde kadi yimɓeɓe mettinino hen won haaluji kalano hen kono min to banggue yiyandam kamɓe Harouna en Abdoulaye en eko woɗɓe ko waɓe no mabɓe foof koɓe opérateur uji économique en il faut yimɓeɓe ɓe ganda ɗum koɓe jibinande leydi ndi koye leydi ndi ɓe jeeya taw noon koɓe jibinande leydi ndi koye leydi ndi ɓe jeeya laamu so tawi sohliɓe ko gonga ɓe mbawa wasde notoyade laamu walla laamu wawa wasde arde e mabɓe so tawi laamu arino noddi fofof noddaniɓe en mettinto so tawi laamu yeehi e fofof yahani e mabɓe en mettinto ɗum noon so tawi laamu ari e mabɓe wonde ko pammi wona kanko wona premier ministre o yeehi tawoyimo e nokku makko ala premier ministre ɗaɓɓirimo ɗaɓɓande yindirde makko ko wona ngol ɗo lawol koko ɓooyi kala hen lawol ne kadi newanoke mataw ngol ɗo lawol newima ɓe kaldi o yeehi to muɗum noddimo o notoyima ɗum won intervention ngaji noon baɗaɗi ha o wawi jabde kanko yaade to muɗum ko heddi ko noon neɗɗo wonko ene waɗa dow ko yiyete ko kono ko woni fibde muɗum e ɓerde muɗum ko woni nder ko ɗum ko kañum tan e Allah gandi ɗum en mbawa haalde ko woni nder ko kono eɗen gandi yiyande meɗen min de so tawi woni premier ministre wi wonde ene yiiɗi yiide Abdoulaye Madina Gounass Abdoulaye wimo wonde bisimilla yeehi to makko min felata Abdoulaye mi wiyatani kadi premier ministre fotani yaade to makko walla fotani jokkodirde makko saabu so tawi jokkodirani makko haaldani e makko haalde fof min mettinto mbaɗa yaadi e Harouna Dia premier ministre walla président de la république wiide ene sohli ɗum yaaha notoyo ɗum ɗin fof mbaɗa yaadi hen e heddi noon ko so tawi woni koko woni gueɗe ɗe ganduɗa hoore maɗa ko keeriɗe ɗum ene wawi wonde goto fof jogo yiyande heeride e nder hen Abdoulaye en noon jogaki gueɗe laamu meɗen ko opérateur uji économique ko waɗoɓe forage uji ko waɗoɓe projet ji jardin ngaji ko mahoɓe jumaji e jamaji ko wallihoɓe miskineɓe ko ɗum woni fondation ngaji muɗumen ɗi ko darni ɗumen ɗum noon kala leydi ene jaaha toon ene mbaɗa hen balle baɗɗe fayida ɗum noon pourquoi pas mbawa wadde e leydi muɗumen saabu so tawi ɓe mbaɗoyin investissement leyɗele goɗɗe ɓe goppi leydi mabɓe en mettinantoɓe kamɓe opérateur uji économique ɓe ganduɗa hono ko koreji meɗen ɗi tawde noon ɓe goppani leydi mabɓe ɓe goppani cuuɗi mabɓe ɓe goppani leyɗele ɗe ɓe koddi ɗe kadi eɓe jindira e président ji ɗiɗon kala leydi président muɗum ene sohliɓe pourquoi pas enen laamu meɗen sohlataɓe ɓe jaaha ɓe notoyo fodde ko laamu meɗen ko sohliɓe ko en tout cas min de kam ɗum weñakimi notoyademo premier ministre ɗum ɗon weñakimi eyyi ɗum kam min ɗum weñakimi ɗum noon goto foof noon koye hakki yiyande muɗum goto foof koye hakki yiyande mum kono en tout cas min kam mbaɗa yaadi hen saabu so tawi premier ministre walla président de la république leydi Sénégal noddino opérateur uji économique foof noddani ɓe meɗen ɓe min de mi mettinto so tawine kadi
président de la république walla premier ministre muɗum ummima yeehi to opérateur uji économique fof goppi opérateur uji économique uji ɗi ganduɗa hono ko koreji meɗen min mettinto tawde noon woppani ɗum ɗon mbawiten tan ko ɗuminin mbawiten tan ko wondude e head min de e hakkiji yandam en tout cas ɗum weñaki Abougay a jarama a haali no mbiɗani ko noon so kamɓe gandi koɓe kaldi ɓe kaldani politique en paami ɗum ɓe kaldani jaggonam en paami ɗum ɓe kaldani mboɗiɗo bonnande ka en kaldi ɗum ala ko kala joguiɗo gollogal hono ngal Abdoulaye jogui ngal alay saago nooto laamu haalda e mum yewtida e mum ɗum ko poɗɗo haaldude e laamu ngu en jii balle ɗe en jii ko waɗi hen ko wadden kaali joni leyɗele ɗe kalɗen ɗe laamɓe mumen mawo joddo e mumen nelaɗo makko ma yaa toon ko haaldude e mumen saɗa gollo e leydi neɗɗo aɗa gollo e commune neɗɗo aɗa gollo e diwan neɗɗo alay saago neɗɗo o tina ɗum noon en kettoto musidɗo men goɗɗo mo ganduɗa ko Sadio Diaw goko mo hondolde kayno hokka en yiyande muɗum ouais musidɗo Abou Diop mi salminima mi weltanimama par ce que min nani haala Abdoulaye Madina Gounass hakkude makko jindiral makko e premier ministre Ousmane Sonko e ko bandiraɓe kaali hen ko min keɗima hen minen yiyande amen hen eɗen gandi enen foof caggal nde Ousmane Sonko yeehi ɗo ene Burkina Faso yiidin toon e opérateur économique Harouna Moussa Dia e enen fof kono enen fof eɗen ceedi ɓe kalani noon haala politique ɓe kaali ko haala ɓamtare goto ɓe fof haali e goɗɗo ɗon ko haala fodde gollal muɗum e darde muɗum ɗum tan ɓe kaldi ɓe kalani haala politique kono noon haala haaluji kewɗi kalama hen Abdoulaye Madina Gounass ne so tawi hande Abdoulaye Madina Gounass yeehi hande yiidi Ousmane Sonko ko adi fof d' abord yo yimɓe taw eto famde holko ɓe kaali est ce que ɓe kaldi ko politique beele ɓe kaldi ko militante ara milité ara waɗa campagne ko ɗum woni ko yimɓeɓe cali taw waɗande taw Pastef to banggue gondigal politique kono noon enen fof eɗen gandi Abdoulaye Madina Gounass en meeɗi heɗademo o widemo wonde kanko o yiiɗa politique o waɗani politique kono alay saago paamen état gonɗen koye république sa woni mum leydi ndendadi leydi ndi ne jogui kuule kufde leydi ndi ɗen kuule ndeni leydi ndi kala gollal sa woni citoyen leydi ndi saɗa golla kala gollal ngal a golla e leydi he so moƴƴere so dokkal so baɗal kala kaɗa waɗa e leydi he gueɗe ɗe Abdoulaye Madina Gounass mbaɗat ɗe a wawa wadde hen hay hunde tawi laamu tawaka paamen min e yiyandam yiidude Abdoulaye Madina Gounass e Ousmane Sonko ko enen koye men miskineɓe ponno puusde Abdoulaye Madina Gounass yo yaa yiyamo saabu dalilu ko waɗanten ko foof ko jiiɗen ko watta ko jumaji ƴew maarɗi e force uji ƴew waɗa ɗi e gueɗe ɗe waɗa ɗe foof ko gueɗe laamu kala hen komo waɗa namdi ko autorisation namdi ko ballal laamu namdi ko yaadude laamu Abdoulaye kala kene waɗa gueɗe makko ɗe foof gueɗe jaaduɗe laamu so tawi wayani ni paamon hay ko waɗante hen ko ene wawi janggo dartinede saabu laamu ene heewi casiyagal laamu ene heewi gueɗe cewɗe ɗe cikkata laamu wawa wadde taw laamu ne wawi rewde less waɗa ɗum noon Abdoulaye alay saago ƴeewa peeje holno waɗata feere ha wawa continde gueɗe moƴƴe ɗe gollata e nder leydi heɗe tawi laamu ngu nannani casiyagal e nder goɗe makko ɗe o gollata ɗe o wawa liggey mo liggoto ko noon o liggonto ko miskineɓe o liggonto ko enen mbeɗa sikki Abdoulaye Madina Gounass yahani haaldoyde e Ousmane Sonko ne hokkamo carrière mine or walla mine jaama par ce que a enen en ngala jaama Abdoulaye kay ko paggotoɗo guitto caggal leydi addata e leydi he leydi naftoro Abdoulaye wona darto e leydi he hay hunde no dartita e leydi he hay hunde ni ko non woni no dartita e artiɓe leydi ndi hay batte sowona yo mballu mum no liggori golle ɗe o golla golle ɗe o golla so miskineɓe ɗe jaara yeeso enen foof bandiraɓe ndenden mballemo mbaɗemo soutenir mbaɗenmo kadi ne encouragé yo jokkodire laamu ngu o wawa gollude golle ɗe o gollanta miskineɓe ɓe enen foof mbawen naftorade ɗum o amma haade politique ɗum ko banggue ɗum wona Abdoulaye kalda hen haala politique par ce que Abdoulaye en meeɗa yiidemo e langgue politique en meeɗa yiidemo e dawrugol politique donc seɗen kaala haala politique wona Abdoulaye Madina Gounass kalda hen kan haala Abdoulaye kadi so yii ne dartonoya en ko ganduɗa kadi wawa wallirde en mbaɗemo encouragé yo Allah wallumo o haaldanɓe o daña jokkude golle makko ɗe golle ɗe ko enen gollante ɗum wona laamu ngu gollante ɗumen min ko ɗum woni yiyandam hen noon jiiɗumi Abdoulaye ko gollo golle moƴƴe balloje miskineɓe yo miskineɓe foof mbaɗmo encouragé kala mo wawi haaldude ha wallamo ha webnamo gueɗe makko ɗe o gollanta miskineɓe yo yimɓe mbaɗmo hen encouragé o yaw yiida e ɓen newnamo goɗɗe miskineɓe ɓen naftoro ɗum min ko ɗum woni hen yiyandam Sadio Diaw ɗum noon Sadio Diaw jarama nanama famama
bandiraɓe ko ɗum ɗo woni komin gaddano on hande jaafoɗon wona lundade wona jogade yiyande kono bonna leydi walla yiyande politique kono bonna leñol ala en kalani politique enen fof eɗen gandi en nani Alaji Abdoulaye wi kamɓe yiidede ɓe yimɓe laamu ni ne wawi wonde ko bonnani ɓe o wi ko Dubayi woni wa Dubayi o e woɓɓe omo salo hay fotodade e mumen kono leydi ndi jeeɗa so ɓiɓɓe leydi jiiɗi gollodirde e ma jiiɗi namnadema gollal ma ngal ko ngal yahata jiiɗi namnadema ko ngal waɗa te enen ɓuuri andude ko Abdoulaye Medina Gounass waɗi ko enen ɓuuri naftorade ko laamu walla sabu so tawi o haaɓe basal o haaɓe humabinnagal o haaɓe ñaw o haaɓe ɗonka o haaɓe heege o walli ko laamu kono ko eɗen ballete en ñaagaki Allah ko waɗata ko darto te noon ɗum wawa jokkude taw o haaldani e laamu bandiraɓe selaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo jinɗen haalde hen ma en garte oɗo fondation ko golli ko eko jogo e gollade ko e duuɓi garoji ɗi ɓoyata so Allah lamɗo jaaɓi eɗen ñaago Allah yo Allah yettin ɓeyda sembina hono makko en darde mabɓe e golle mabɓe wona kanko tan notoyi laamu wona banggue politique wona meeting wona mouvement ala ko golle mabɓe ɗe namni ɗum ɓe jeehi ɓe notoyi ɓen balla ɓe weɓtinde koɓen ittata caggalliɗe ɓe gadda ga ko enen ballete so dartima ko enen tinata ko Abou Samba Diop jaafoɗon ko ɗum ɗo woni ko kallannomi hen ha lawol ngol sallahu lamɗo jaaɓi